Hiɗa anndi min ko woni miinata on? Haa bo mi ɓorto taw lanka golle am. Haa bo mi ɓorto taw ɗi lanka golle am. Ɗa anndi kono mi minnama, frère Kindi. Reviens à la réalité. Reviens à la réalité. Hara no mi heɓayno sagataaɓe kelɗuɓe ko yaha fankinanan-mi o frère Kindijo. Ɗum welayno lan. C'est que min mi sikki enen tigi e hoore meɗen hiɗen mari golle. Pourquoi en watta golle men ɗen? Eɗen sikka ko woni o ko Alhaji Sellu accirten. Hiɗen sikka ko woni o ko Alhaji Sellu waɗata. Ɗum ɗo na golle men ni. Ittugol yawre nden e hoore meɗen. Yaggingol ɓe wonɓe en e sonjude. Wona golle men ɗen non. Hulɗo reedu ɓura en, ko enen non huli reedu. Alhaji Sellu hula reedu en. Ko enen militanɓe ɓen tigiri, ko enen woni hulɓe reedu ɓen. Min suka mi wonnoma frère Kindi, enen frère Kindi, koko doginta boss Allemagne ɗon. No dar aye darnde ma nden fof, an e manti ma ɗin fof, ɗa anndi ka chauffeur de bus, bus driver. Je respecte ton boulot. Anyway, tous les boulots sont les mêmes. Parce que on est payé pour ça. Mais hara nun hannde ko Lagine wonnoɗa. Hay si ko commerce waɗɗa, hara de ko commerce waɗɗa ma hara ka a aynaynoɗo na'i. Respect mo marnoɗa ɗon on. Mbelan ɓernde ko marnoɗa ɗon kon. Et surtout, non seulement hara ɗa wondi e famille ma on. Hiɗa wondi e yiɓɓe ma ɓen. Hiɗa wondi e tes vrais amis d'enfance. Anndu no fon alama e ŋattude ka ɓernde maɗa. Hiɗa jooɗi ɗon, hiɗa dogina boss, hiɗa formo. A accata futur amen on heɓa ka wona. Hiɗa yaha hiɗa joɗɗina bureau de Sirak, hiɗa anndi ko contre pullo. A accata futur ɓe amen ɓen heɓa ka fiɗɗo. Frère Kindi. Frère Kindi, ko anngal lawƴeede wonduɗa. Ko anngal, c'est que on n'a pas trouvé encore quelqu'un qui te remet à ta place. Tout le problème, c'est ça. Si on avait trouvé des gens, de bons gens, hara des jeunes engagés qui te remet à ta place, hara ena fankino. Ɓaɗa anndi Sirak, Serelak, ko contre pullo. Ka. Hiɗa jooɗi ɗon, hiɗa dogina bis. Ɗa anndi on susta golle. Wulay tun, fewndo ka duwa ɗon dartade ɗo wulay tun. Yaho memminon gere, yaho memminon haala. Wolon fii Sirak, Serelak. Ko waɗaɗa hoore ma e nokku alaa ka sigi. Fii tun hiɗo yoɓa mbuukoy ko ñaamo. Onon on hersata, on yahata ɗaɓɓon golle. Hiɗa gollude ka boss ɗon. An tigi ɗa anndi a heɓata ɗon ko yoɓira bilji ma ɗin fof e on boss mo wonɗa e gollude. Chauffeur de bus, frère Kindi Allemagne. Hiɗa anndi alaa heɓude ko yoɓira bilji ma ɗin fof. Jooni ɗa arde tampina fulɓe ɓen. Haɓɓitoɗa fof tampay ka tampuɗa ɗon. Parce que a annda hoore ma. Tu ne réfléchis pas. Si tu réfléchissais un peu, en jonnindirayno juuɗe en fof golle en hetten leydi men ndin. Na ɗum ɓuranno e moƴƴande. Karma is real. A yi onon ɓe cimetière ɓe. A yi onon o porte à porte, innu ɗum kañum koko ñaama tun, koko watta tun e ko hunduko e ko naada e ndu reedu mum tun.